Wonɓe daade Jama TV nokku kala ko wonirɗo, mi hiwri ko, mi landi ko so tawi ɗon e jam, minen ga alhamdulillahi. Lange jam kono hannde ɗum wona tranquille, hannde la wela seeɗa. Merci beaucoup, Giɗo Jama, mi weltanike ma moƴƴo moƴƴo noon, équipe Jama TV fof, Rama, Souleymane, Amérique, hannde ko Amérique woni photographe jango, merci beaucoup. Mi yalta ɗo hara mi salminali ma. Donc, on fof moom mi weltanike, surtout abonné ɓe ko page amen, Jama TV e ko chaîne amen YouTube. Merci beaucoup. Ɓurte abonné ko partage, like on, ha, jonno men force. Ɗum si mi wawa argol kadi waɗa noon émission Folie Jiyandi, ɗon andi mi Folie Jiyandi ko ni ka. Donc, to yeejuɗo andi sa'i mo mi ari ɗo, mi andintina on Strike, deuxième édition makko on, kanko e Dream Company concert makko on waɗowo ɗo le 26, giɗo ko le 26. Le 28, ah, le 28, si Allah jaɓi décembre, haray on fof mo hiɗon invita, are fijen, are jalen, no wowiri noon, comme d'habitude. Ɗon andi ko Dream Company, prévente ji ɗi noon, neɓatare ɗi woni disponible. T-shirt ji ɗin kadi, Strike si ɗon faala, ɗin noon kadi woni disponible. Ɗon andi Dream Company e Jama TV ɓe haldi ko firtatako. Hande noon, mari invité spécial. Ɗo andi souvent jama wiyamo ko réseau, ɓe namo ɗen, honno Binta ɗengal Pular. Donc, ɗon andi Pular ji ɗo wolata ɗin. Hay so ko min, ma ɗum hay so ko batiraɓe amen, woɓɓe e maɓɓe no tan alanta ɓe question ji ɗi, kara hande wawirta ɗi répondude. Hande noon ko kanko mbaɗen invité lani noon sûrement. Et puis noon, mi, giɗo, mi weltanike mo moƴƴa noon, parce que na mo be wata invité gol accita piiji mum ɗi ma accita ko nangi kon fof, surtout ñallal ngal o yalta waɗa interview ji ko yaasi. Hi jamma o fototo, accepte invitation on ka Binta, on no way? Nala to. Day jang. Yettude Allah. Na, non, non, mi yirata ma no ko réseau ɗo laba, ɗo jalbi, ɗo foti. Na. Au fait, haalno secret ma seeɗa, ɗo ya hiwrade jama am. Mi famali yewtere ma de. Ɗo laba, ɗo jalbi, haalno Allah, ko non ɗa utilise de, parce que na no mi yirata ma ko réseau non. Ko no sendi lanton e ɗo. Parce que to hara ɗo niɓɓitani lan seeɗa, seeɗa, mi ana siko golle ɗe, siko nange. Mais ɗo ɓandu ma no woni clair, no jalbi. Mana siko seefaji ɗin, e siko nebban ɗan, e siko diwlin, ka ko ceefon. Haray ko ceefo, Merci beaucoup. Cakiri o. Donc, hiwrima no mbima sibude ɓe Jama TV Binta. Musidɓe tedduɓe ɓe men darde e heɗade e kisay ɗo, mi salmini on nokku kala ko wawɗon tolorde. No andirɗon noon ko musidɗo moɗon, bandirawo moɗon Binta ɗengal Pullo, wondude e Asi Media hande. Haray jooɗe ɓannon julle moɗon ɗen, heɗoɗon yewtere ande min e Asi Media. Ande ɗo welay. Ande, Inchallah. Na no ya lando lan, mi jejjima habbalan, mi haali. Landodira e wonde. Habbalan, habbalan, mi sondo a faami. Naam. Na ya lando lan pularji lugguɗi toon Binta min mi yaali lagine. Min kadi ko Conakry mi jibinami jangde. Kono ɗa nani pular, ɗa nani pular. En fait, ko mi nanta ay mawɓe goo min yiya ɗa waɗa ɓe interview ay kamɓe tigi question ji ɗi, kara ɓe wata ɗi jaabogol, ko mi wata ɗi jaabogol. An kadi a wawa. Ne. Andi nano turori horori. Ka. Ah, tan mi yiya mi hutito ma, mi anda honno siforɗa. America nani yawa nano turori horori, déjà ɗani ko ɗum falnoɗa ka. Binta, Binta, mi nana e Binta ko réseau, Binta no waɗa golle labaɗe, vraiment, yalta, andi debbo, surtout debbo enen, wonata fasi ya yaltude waɗa interview ji ko yaasi. Naam. Woɓɓe ɓen accepte, woɓɓe ɓen acceptata, hatta a décourage ta ko, Naam. yaha kadi toujours waɗa, heɓa image ji labaɗi. Kono ɗum no woniri, ko haalnimi ko honno ɗum ɗo wonɗa naɓirde Binta? Naam, no woniri noon Asim, golle kala ino mari caɗele. Haray min kay miɗo fottude e caɗele hewɗe e mu'um. Binta. Wona Caɗele, caɗele ko non caɗele taw. Accu fi Allah. Joni, Asi, sa wi'ama sattende. Merci. Sa wi'ama sattende, ɗuɗal sattende ko honɗum? Sattende? Ah, ɗuɗal sattende. Binta. Accu an kadi fi Allah. Haray ɗi sattende fawike hoore sattende, sattende kay fawike hoore sattende. Ɗum. Haray ko honɗum? Ko commentaire jabono ɗe lan ɗon ono suivoɓe Folie Musicale. Fi Allah waɗa windane la ko commentaire ji ɗon ley ɗon. Haray ko ɗum ɗon wi caɗele. Ɓay hara sattende nden, yowondiri, Yowondiri. wona caɗele. Haray meɗen fotta e caɗele buy, golle ɗen. Wonde men yahay hara ko musidɓe men, hara si ɓe yii lan taw, hiɓe welti. Tentini noon e ndi leydi Sénégal ɗo. Bien sûr. Ay, nayi mi feno. Yimɓe men ɓen hiɗi lan ɗo moƴƴa noon. Machallah. Kala ka mi yaltitiri, mi heɓay dow hiɗi ɗo lan, ma inna ɗo mi hokkima hunde, hunde maani. Hara wonde wurin, hara miɗo hersi wurin. Yimɓe yiye tun inna ma an okkude ma piiji ɗo ni. Kono caɗele, hara ɓe hiɗuma, kono ɓe jaɓata landoɗa ɓe. Joni noon minen ko golle amen ɗen noon, landagol. Woɓɓe kan a yaltina e caméra on tun ɓe doga. Ɓe na Binta, meɗen yiɗuma de, kono mi suusata yaltude. Ko caméra. Ka caméra. Jooni noon min hara miɗo jindi e naange ñallal peetu, miɗo welti, mi heɓi Pullo Fuuta. Ɓay mi yiyay tun Pullo Fuuta on ga nder gite mi annda. Mina mi heɓi Pullo Fuuta, oɗo noon mi landoto mo. Si mi landike mo, haray mi heɓi beteke image. Kono yirta Pullo Fuuta, yiyamo tun anndita. E min ko mi yirata Pullo Fuuta, mi anndita mo ko baadi makko ndin e ŋari makko kin. Ah, ok. Ko ɗum ɗon mi annditirta Pullo Fuuta. Ga on ka mi tippi wo mi yi Pullo Fuuta, haray miɗo senndindiri e yimɓe leydi ɓen ga. Kono noon mi ara woɓɓe mi lanndooɓe, ɓe inna ɓe waawata. Woɓɓe mi yaha e fii lanndagol ɓe, ɓe inna o'o. Hara meɗen jindi, a wonde ko noon min jindirta ñallal fow. Kantu woni e ɓaawo on page ma ko gollata ɗon, kantu ka hiɗa mari équipe wonɓe ɓaawo? E, miɗo mari wallidirteeɓe. Anndi ko yiwɗa wo hara moƴƴi yeeso, hara no woodi wonɓe ma duñude ɓaawo. No mari wallindirteeɓe buy, kono vidéo ji ɗin ko min montata ɗi. E, montugol? Ko ɗum, ko ɗum ekkitiɗa montage o? E, ɗon, e, fayda, mo mi yii waɗa e ɗen golle ɗo wo, si mi yiiɗa monti ɗo jooni vidéo, o welila no montirɗa no, mi contactete, min na aasi, kum parti ngu montuɗa ɗo welila, walla no mi gerda. Ɗum ɗon a ama? E, ɗo mi ama, ko noon mi gerdi, ɓe buy gasa. Téléphone ma montirta ka ko ordinateur? Min ko téléphone an on montirta. Ɓay miɗo waawi ƴettoyde jooni image ka nder oto kam, mi artata hara miɗo montorde ɗo. Mi hewta, so tawi ko 17 heures mi doit publier de vidéo, hara 17 heures mi posta e mon. E 17 heures on. D'accord. Ko noon mi gerdata. Wona kadi, filmayɓe lan ɓen, miɗo mari goldeteeɓe ga Sénégal ga, kono ɓay jooni o yahay golle, ko weekend on tun mo hettoto, samedi, dimanche. E jooni si mi yehi, ko yimɓe famɓe ɓen tigi mo woni nde filme la. Ɓe salata ko ɓe hésite tara ɓe wula. E, ko mi arta mi daro, mi hawja, mi daro, min na, ko ni darortoɗa, hara hoore makko nden taƴa, lega taƴa. Darna ka hakkunde, min de miɗo monta, mi moƴƴinay. D'accord. Ɗum no fare noon facile e ma. E, ɗum no kono, no fof ko caɗeele kadi. Caɗeele. D'accord, kono noon Binta, parce que lagine ɗon kadi a yiwi a rega, kono addu ma ɗo genre ko heɓugol image ji, ka ko waɗugo golle maɗa fii tourné, ya heɓu image ji laɓɓaɗi. Tawa ko golle ma ɗen no landi ma fii a déplace o. Naam. Hino tawa kadi e mu'um, mi wawata fenstude fof, kono no tawa e mu'um kadi ɗum ɗon. Ɓay min miɗo yiɗi jindugol ngol, yaha nokkeeli buy. Kam yehi nokkeeli buy wo kadi, sago am mi weeɓitanay e yimɓe am ɓen ka page nder ton. Haray ɗum ɗon kadi hino tawa e mu'um, ko joɗɗini lan ɗo fii mi gayni golle an ɗen kay mi hootay na jooɗagol fii o addi lan Sénégal. D'accord. Haray no ko fii no suɓiɗa ɗe ɗo golle? Parce que hannde juɓɓe ngi ko réseau ni, wona woɓɓe no suɓi amugol, ma waɗa yaha wota artiste ɓe, ma waɗa émission ji goo, hara na ɗiɗo émission ji, parce que an émission ma on, ina waawi lanndugol hay mawɓe. Et puis souvent kadi mi yiyata ɗa watti ɓornandeji, na ɓornandeji wo men yiyata ɗa watti. Ko ɗum fii no saɓde ko sabu mawɓe ma ɓen ka, ko honɗum waɗi? Ka ko ni tu yiɗirɗa naturel, ka ko needi ndi? Ɗon, ko mi wiyata ko, mi mawɓe am ɓen salotako de mi ɓorno no mi faalira non. D'accord. Ɓe innata lan, ɓay ɓe anndi kadi haa honto mi ɓornoto, hara ɓe salotako. Ɓe anndi ɗum ɗon, haa honto mi ɓornoto, hara ɓe salotako. Kono ɗum ɗon kadi ɓornagol, e ɗen ɓornanɗe ɗon, ka émission ji an, ɗum ɗon kay no tawa e ko weltinta ndaarayɓe lan ɓen. Ɓay min fayda ko ɓurata lan ndaarde ko mawɓe. Mawɓe, ya. Mawɓe ndaaray lan, sagataaɓe ndaaray lan, neneɓe ndaaray lan. Mi fotta e mawɓe, ɓe inna meɗen weltani ma. Ɓay wonde ɗon, hara fayda ko si ko photo mi woni publiude, mi ɓorno wonde hara miɗo acciti hoore nde, ma miɗo ɗum wani, hara ko photo. Hara ko photo ɗon mi publié. Kono so tawi hara ko émission on, ɗum ɗon miɗo waɗi hara mi ɓornoto ɓornande yottiinde, hara kamɓe tigi si ɓe ndaari, ɓe weltoto. Photo ɓe wawi arde ɓe feƴƴina. Ɓe na hannde Binta, hannde Binta ko ni fewndo. Une fois mi fotti e mawɓe goo tawi ɓe ndaarde ma, min e ono ko ɓe on ɗon ndaarde ɗo, ɓe ni, minen ko Binta ɗemngal pulaar mi woni ndaarde. Min a ono on ndaarta vidéo ji an ɗi. Ɓe na, "Ah, vidéo ji man minen mi wata e ndaarugol." Parce que ko ya jallu waɗa, ɗa waɗi perruque, ɗa waɗi, mais min e mawɓe ɓe golle mo kaɓe, minen ɓe ndaara e Binta. Donc mi annda sina Binta on men baarude, jama on ronka men ndaarude minen kadi. Non, na ɗum. Donc, na no mi woni fondango. Min kadi fondango, anndi mo kala no ari suɓi. No mari no suɓi, ya. Mo kala no ari suɓi. Min noon mi suɓi ɓantugol fina tawaaji men. Fina tawaaji men, ya. Ɓantugol fina tawaaji men, piiji buy ko tawata jama on hayfini. Ko no nanɗa pular? Honto mi nani pular? Tigi, tigi, parce que pular ko ngal wolata ngal. Hay heɗaaɓe ton. An ala nande pular. Hi, lan nani pular, kono an pular ngal wolata ngal, Binta no luggi. luggi, hara no luggi, faamotaako. Woɓɓe ɓe ko kara han, parce que a heɓaaɓe ton ɓe. Wonɓe ko commentaire ji ma yiyay, ɓe lannditoo ko honno woni ɗum ɗo. Ay ka, ara ɓe jiɓi anndugol ko honno on to Binta nani ngal ɗo pular. Ka ko hombo ne'i Binta? Ara non ɗum taw Binta ko yumma makko e baabe makko ne'i mo. Machallah. Ko min e yumma an e baaben an wondi ton. E kadi ko Conakry mi jibinaa, naa de Fuuta. Hara ko ton mi waawi e piiji ɗin. Ko woni, e kala ka jibinaɗaa, hay si ko Europe, mi faala wolande ɗum ɗon kadi yimɓe ɓen. Hay si ko Europe ma Amérique heɓaɗaa, e nder aduna on fof ka heɓiraɗaa wo, tefu tun anndude ko maa kon, ka iwɗaa ɗon. Merci. Si a anndaali ka iwɗaa ɗon, anndataa ka sutiɗaa ɗon. C'est très important. Ɓay si na yahoyay ñande goo hara fina tawaaji men ɗi yeebike. Fii non wota yeebo, ko maa daroɗen, dartoɗen, kankarannoɗen, ɗaɓɓiten piiji ɗin. Fii en waawu faamude, anndinen ɓiɓɓe men ɓen. Merci. Si yumma men anndinaali en. Merci. En anndinaali ɓiɓɓe men ɓen. Taaniraaɓe men ɓen ko honno siforoyta? Ɓen ko woolayɓe anglais e français, e yuppayɓe tuube. Hara ɓe anndaa kon to ɓe sutii jooni, ɓay ɓe anndaa kon to ɓe iwi. Haray meɗen tori on, meɗen jeeji on kala ka hikkorɗon. On jibinii ɓiɓɓe e leydi jananiri. Men haɗaaɓe de, anndi ceernooɓe goo no inni wo, wota on hawku luɓal kono ƴettee jeyal. Ɗum ɗon holli, men haɗaali on janngude français de, men haɗaali on janngugol anglais de, men haɗaali on janngugol chinois de. Kono ko mon kon ɗaɓɓitee. Fii yo on waawu faamude ko honɗum woni honɗum. Merci. Ko honto diidere mon nden iwi. Ko honto onon iwɗon. Ɗum ɗon fof hino tawa. Awa min ko Conakry mi jibina, ko ɗon min janɗi. Ko ka mi janɗi ɗo, mi watti yahugol. No minnirmaa-no miɗo hiɗi jinndugol, mi watti yahugol e nder Fuutaaji men ɗi. No fanɗi non, mi yehi Fuutaaji buy ɗo. Kono ko ko min janɗi. E Conakry ɗon, mi tefay. Mi lanndo si mi yiɗi. Ɗum ɗon min mi alaa e ɗum ɗon. Kala ko mi faala, no minnirmaa non si mi yiɗa montude ɗo vidéo, mi yi'i welii lan, mi noddete mi lanndo ma. Ɗum ɗon mi aamata. Hari ko ɗo duuɓi jelu ni marɗa si yalta ko Fulawa? Si mi yehi Fulawa? Non, non, hari ko duuɓi jelu marɗa ko wonɗa Conakry? Hari ko fuɗɗa yaltude. Hari ɗo mari wona duuɓi jelu? Ɗo, ko min janɗi ɗo, nani, mi yejjiti, mi waawata ma innde. Ɓiɗɗa fala innude, a heɓaali duuɓi moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Mi waawata innugol nde, mi heɓaali, kono mi waawata wolande ɓe ni duuɓi an ɗin, kono non, woɗɗaaki moƴƴa de kadi, fanɗa non. Woɗɗa. Kono woɗɗa taw, ɓay meɗen nga taw seeɗa. D'accord. Haray ko ɗum ɗon, ko Conakry ɗon mi jibinaa, mi janɗi, mi wakkili kadi, mi tefi, mi anndi, mi neene an e baaben an mi lanndotoo ɓe, mawɗo kala mo mi yii mi tefay mo mi lanndo. Ko noon hay min e Ceerno Abdoul Wahab men yiidiri. Inchallah. Yimɓe buy no anndi ga Ceerno Abdoul Wahab, woɓɓe no yiɗi Ceerno Abdoul Wahab ɓuri la. Ok, jooni Binta si feƴƴii ɗum no peut-être lanndi faalaaɓe anndude Binta ko hombo woni Binta. Ɓe anndi seeɗa, mais la anndi ɓe waawata anndude kadi fof. Naamu. Ka. Donc arten Binta. Ɓe ɓiɓɓe naɓeteeɓe needi. Naamu. Ɓe yahee needi, ɓe naɓee. Soit woɓɓe ɓe hara ko mawɓe maɓɓe ɓe woni alaa moyen ɓe na habbo mi ƴetta mo mi naɓa needi. Woɓɓe ɓe inna a ɓay mi innitirii ma, habbo tun mi ƴetta ɓiɗɗo an on ɓay ko an mi innitiri mi naɓa ne'anaa lan. Woɓɓe ɓe non en yiyay wona juuɓe ne'eteeɓe toon, mi hara woɓɓe ɓe ɓe sonjoto, ɓe leddii. Woɓɓe ɓen kadi ɓe sonjataa ɓe, mais ɓe hollataa ɓe avenir maɓɓe on. Soit ɓe natta ɓe école ɓe jannga, maa ɗum ɓe hollataa ɓe Qur'aana on. Fus. Ko honɗum wi'uɗaa e ɗum ɗo? Ko honɗum marɗaa ko wi'aa e ɗum ɗo, Binta? Ah, min aranun ɗum taw ko mari ko mi wi'a yimɓe ɓen. Si ɗa mari ko fotata e fanɗude, ko ne'iraa ɓiɗɗo maa on, ne'u mo. Ne'u mo. Mo a hawtidaali miran gooto, on o yurmetaake ma. Jamais. Mo a finaali fonduɗaa e mum bimbi kala, on o yurmetaake ma. Ɓay enen fof hiɗen anndi, no woodi e men ɓe alaa ɓiɗɗo. No woodi e men ɓe alaa ɓiɗɗo, kono hiɗen anndi, hay so tawi ko nani naniiji ɗin, ɓiɗɗo no heɓorta. An ƴetta on ɓiɗɗo ma, naɓaa needi. A anndaa no sonjee, a anndaa sonjaaka. Si wonii kadi tawii ko maa naɓaa, ta feƴƴu yontere a noddaali ɓiɗɗo ma on ko honno o sifori. Ko honno o sifori. Ɓay aranun ɗum taw, si mi lanndaama, min aranun ɗum taw, min si mi lanndaama, ko mi wi'ata, ta on naɓu needi. On heɓi dankanee hoore mon. Kate, ɓay Allah waɗi hiɗon anndi, e ɓeyngu an jibinay neeɓata. Kate ɗaɓɓon ko honno dankortoɗon ɓiɗɗo on ɗo yo jibineede. Si tawi no moyen alaa, hara ɓe wata mo jogitaade, ɓe faalaaka ɓiɗɗo on letto. Naam. E ɗon on, ko ɗum mi ati ma haalande, Asi, min si tawi no ɓe mari ko fotata e fanɗude, merci, ko ɓe dankora ɓiɗɗo maɓɓe on, yo ɓe danko mo. Ɓay ko ɗon o heɓata yurmeende neene gootooɓe makko ɓen. Ko ɗon o heɓata yurmeende yumma makko e baabe makko. Sinaa ko ɓe to o yiɗoyta newɓe mo ɓen. Ko hay si ɓe lettii mo ɗo, ko ɓen ton o anndi. Mawɓe. Mawɓe. Ko ɓen ɗon o wondata e mum. A nanay mo inna, hay si a faala ka inna e min neene an e baabe an ne Allah, min ko ɓee ɗa ne'immi. Woɓɓe leyɗen anndi lette ko ɓe lettata kon e mo ɓe ne'ata on. Woɓɓe ɓen hara ko neene togooso innata debbo wonɗo ɓe lettude on. Kono si alaa few, kate anndon ko ka hombo wonɗon naɓude ɓiɗɗo mo on. Na defi ko neene gooto. Kono tefe anndon ko ka hombo mon naɓude ɓiɗɗo an on. Kono ɓurɓe ɓen tefata, ɓurɓe ɓe koye ƴettu tun ɓiɗɗo maɓɓe on ɓe naɓa needi, jamais ɓe nodda. Ɗum yaha yaha ɓiɗɗo on ne'aaɗo ɗon, hannde kadi o heɓata yurmeende e maɓɓe. Ma hannde kadi o heɓata ko feƴƴindini kon, hannde kadi piiji goo mettata mo. A jiɓoto non sikka oɗo ko bonki, ma mo boni, ma ɓernde nden yaaja, hara ko ko feƴƴini kon woni, o yiɗa heɓita mo. E ko mi faami ɗon, haray o alana mawɓe makko ɓen yurmeende, e kadi o janɗindi e mone. O janɗidi e mone. Ɗum ɗon o yaha haa wontana mo criminel. O wona bonɗo. O wona bonɗo. O wona bonɗo. Hara o yiɗana neene makko e neene gootooɓe makko ɓen. O yiɗana kadi ɓe o wondi ɓen. Ɓay haray mo marani ɓe moneeji buy ka ɓernde makko ko ɓe waɗi mo. Ko ɓe waɗi mo. O waawata ittitude ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon, min mi mari ko mi wolana yimɓe ɓen, yo ɓe accu ƴettugol ɓiɓɓe maɓɓe naɓa. Si ɓe alaa feere few, si hay si ko neene gooto ma ne. Hay si ko neene gooto ma, hiɗa anndi ko hombo neene gooto ma on. Ɓay haray on janɗidi. Ma a nani soyi soyi e makko. Na fii o heɓi jawdi janngo. Ƴettata ɓiɗɗo ma on de naɓa. Hiɗa anndi e o neene gooto an ɗo, ko men wonduno yurminayno lan de. Si men heɓi kuntu mbire ɗo sendanay men de. On ɗon ko o hiɗu ma ɗum, sikka o añay ɓiɗɗo ma on. Mi sikka. Kono noon hiɗa annduno neene gooto ma on ko wonduno ɗon. No sifor ma non. An ƴetta ɓiɗɗo ma on naɓa ɗon. So o lettiki ko hombo waɗi? Haray ko neenejo. Haray ko kanko waɗi. Haray kanko mari défaut. Haray kanko waɗi. E min ɗo ko mi mari ko mi wiya yimɓe ɓen ɓay hara e hiɗon anndi e miɗo jombude. Miɗo duwa heɓugol avenir. Si mi jombile ko ma mi heɓa ɓiɓɓe. Yo mi wakkilo fii no mi dankora ɓiɓɓe am ɓen. Ko mi ñaami wo ɓe ñaama ɗum, ko mi yari wo ɓe yara ɗum. Kono non ɓuri. Kono woɓɓe goo kadi si wona ni si tawi ɓe naɓaama needi, ayi souvent juuɓe ɓen ɓe yaltay, ɓe waɗa ko ɓe faala. Ɓe nayi koko mi ne'i mo ton o boniri lan. Arta ko mawɓe mum ɓen kara han ɓe jaɓirta wondude. Tawa na fii hara a yiɗa. Mais hara ko sattenini toon ndi woni a wawata supportude. Mais hara kamɓe e hoore maɓɓe, newɓe maɓɓe, ɓe mari moyen. Ɓe wawma soutenude, ɓe wawma waɗande wono ɓe waɗirta ɓiɓɓe maɓɓe ɗe non. Mais a yiyay différence o ɓe watta. Binta, ɗum ɗo ko ŋañaneendi, kaa ko honɗum? Ɗum ɗo ko gayngu non, ko gañaneendi non. Sinaa ɗum, he ɓiɗɗo ka nder ɓernde enen tigirɗen anndi ka nder ɓernde. Ɗum ɗon ko ɓiɗɗo ma on haray ɓuran ma. Kono ka waɗugol, ka to fonnaaɓe. Hiyota ɓernde oɗa nden wullu, ɓay ko ɓiɗɗo ma on suti ma ɗon. A feeta a hanga ka hanunanɗa mawɓe makko ɓen. Mi ne'ay mo. Ka waɗanɗa ɓiɗɗo ma on kon, an kadi accu waɗana ɗum ɓiɗɗo oya on. E misal jiwo goo hino noddunoo lan, miɗo sifi hay ɗum ka page am Binta Ɗemngal Pullo. Jiwo on noddi lan, o inni, miɗo faala yo walla. Min ni honno mi wallirta ma? Min mi alaa ko mi wallira goɗɗo. O inni wonaa yo jonnam mbuuɗi de, ko on sifano tun yimɓe ɓen. Mi ndaara si mi heɓay moodi. Min ni wona honno mi siforto fii a heɓu moodi. O inni, he, min miɗo wondi e yaay an. Kanko ko yaay makko o wondi e mum. Yaay makko tigi tigi? Yaay makko tigi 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 o wondi e mum. Wo hiɓe wondi, yaay makko hiɗanaa mo ko wiyetee moƴƴere kon. Min ni ko honno woniri ɓe hiɗanaama kon ko wiyetee moƴƴere? O inni ko kanko waɗata golleeji ɗin 9 e 10. Min ni ko golle debbo. Si ɓe inni ya waɗu golleeji ɗin 9 e 10, gollu. O inni a waccee mi arana on ka mi faala on yewde ɗon. Min ni aw. O inni wo si o defi, yaay makko ɓatotaako haray ɓe ka suudu, kono si hewtii rottugol ngol, wo ɓe ɗumannoto, kamɓe arata rotta. Aw. Wo si ɓe rottii kadi, ɓe waɗa ñiiri ndin fof ka ɓe marata ɗon ñi'e maɓɓe ɗen. Glacière. Ɓe waɗa ñiiri ndin fof ɗon. Kono kanko ko koose ɗen ɓe jonnata mo yo ñaamu. Kanko le yaay makko tigi tigi. Ko yaay makko tigi. Woko koose ɗen ɓe jonnata mo kanko yo ñaam. Si ɓiɓɓe maɓɓe ɓen iwti école, ɓe yaha ka taabal, ɓe jooɗoo, ɓe ñaamida e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe innata o ɓayan ko koose ɗen ñaamunoɗaa, ar ɓeydaa. Ɗum ɗon tawi kadi hino satti. Hino satti. Min tigiri yurmi lan. O inni tanti, mi haalnan huunde wootere. Haa hannde min mi yaraali café dane, ko café police. Ko nden ñande mi ati nande innde café police. O café police tun kanko o yarata. Ndeysaan, ɗum ko café, fii ɓe anndaa ɓen ko café e honno, ndiyan ɗan e Lipton e sukkar. Naam, naam. O inni ɗum, o inni wo kanko ko ɗum ɗon tun o yarata. Wo si ɓe yano yarde café bimbi yalta, kanko haray ko si ɓe gayno yarde café ɗen, wo kanko kadi non o yara ko makko kon. Wo si feƴƴii ɗon kadi, ko ɓuri sattude an ko min, ko brevet ɓe wanno kanko e bandiraawo makko on. Ɓay ɓe waɗi on brevet ɗon, kanko o heɓi, kono on bandiraawo makko, ɓiɗɗo yaay makko, kañum heɓaali brevet on. Jooni non, ɓe inni, yaay makko inni kanko yo habbito taw. Oya fuɗɗiti hitaande nden. Ɓay o fuɗɗitike hitaande nden, o ɗumanni, o heɓi, kanko sagata on. Kono wonirno ɓay oya janngaali hitaande jiwo on, ɓe accintiniri mo ni école. Wo woniri non hari, kono moodi yaay makko adday mbuuɗi ko yoɓante kon haa jooni kanko jiwo on. Kono yaay makko jaɓata o yewtida e moodi maɓɓe. Haa ɓe annda o alaa janngude. O alaa janngude, honto non mbuuɗi ko wona yoɓiraneede kon ka lekkol. Ko ɗum ɗon fof min woni wullintalam ɓernde nden si mi yii goɗɗo no naɓa needi. Ɗum ɗon fof hino muusi, sa miijitike ɗum ɗon fof hino Parce que hara mo hiɗi, hara mo mari rêve ji ɗi o waɗata ko be o jannga, mais o waawaali waɗde ɗum ɗon. O waawaali. O inni noon jooni wo o sagata kadi tampirɗo wa makko. Ari ɗi no faalaa mo ka kon. Sagata tampirɗo e makko, luɓuɗo mo téléphone ko noddi miɗo min. Wo ko on noon ini no faalaa mo jombude. Jaabiɗaa won ɗum, Binta. Min mo Allah mo heɓa moodi, kono gibi nden ñande mi waawaali yewtude. On tuma no Ko mi noddi ko nde wootere sagata o décroché lan, ini waata mo jonnude ni téléphone no. Kono gibi ɗon min kadi ɓay nodda ɓe lan ɓen hino ɗuuɗi asi. Numéro on ko ɗon majjiri lan. Ko ɗon tawi a waawaali anndude. Kono hay yimɓe ɓay mi sifike ɗum on, hoɓɓe arno ni no faalaa mo jombude. Ndeysaan. Kono hari min kay numéro on majjiri lan. Tawi waawaali wonde, kanko ɗo laati o nodditaali. Ko min mi noddutuno nde wootere, anndi hari mino nomo yo noddan si balɗe 4 feƴƴi, ɓay hari miɗo yeeyi. Tournéeji ma ɗin. Hari miɗo yalte. Min ni mo, si balɗe 4 feƴƴi yo noddan. Ɓay noon balɗe 4 ɗen feƴƴi, mi anndaa so nodduno e so nodditaali de ɓay. Parce que appel ji ma min ɗin kadi appel ji anndi no ɗuuɗi. Numéro téléphone goo hino toon, on noon ko ka suudu mi accata mo. Mi ara mi tawa appel ji buy, mi anndaa noon ko numéro hombo kanko o noddirta. Ko wonaa ɗo noon luɓeede téléphone. O alaa téléphone. Hi, ko jeune jo faalaaɗo mo. Hade no wallaama ɗon ɓe jombindira. Donc jamaanu no yo wattan yila moƴƴa, Binta. Parce que ɗum ɗon woni yimɓe ɓen kadi anndi jama on ɗo ɓe sikkude peut-être si on tigi no mari, sa naɓi ɓiɗɗo ma o needi, peut-être ko ɓe mari kon on sennoday. Annda noon woɓɓe hay si ɓe mari huunde ɓe partageata, ɓe mari on problème ɗo. Parce que wona Dakar ɗo buyno ɗo no sonji ko needi waɗi ɓe ɗum. Parce que ɓe inne, "Ah, min lan sonji, min hannde kadi mi yahata ko nenan." Ko fiyno nena naɓi lan needi. Ko nena naɓi lan needi, min hannde kadi mi yahata. Hay ko nene maɓɓe, ɓe saloto, ɓe salota yewgol ton. Ɓe sikka peut-être hara ko mo mari défaut, annda ko law ko suttina kon, woni hannde kadi wata supportude. Kono fulɓe ɓe souvent, ɗum no ko enen fulɓe ɓe mi watta haalande. Ɓe mari on problème, ene, "Ah, ɓay habbo mi initirama." Hay sa initiri goɗɗo, holla ko ma ƴetta ko be ƴetta naɓa. Parce que onon problème kadi no woodi, souvent jama wullitoto ɗum ɗon. Naam, naam. Amadou Badiane, merci beaucoup. Donc, mo be sino mari question ji ko mi accete jolli ñoom, noddon hannde lawnde Binta ɗemngal Pulaar. Donc, hiɗo anndi Pulaar jaɓa ko ɗin. Mi jaɓaali ɗi hannde yo wole ɗi ɗon wawata. Donc, Binta, ko honɗum non haray gila arɗa Dakar ɗo? Mi anndaa si tawi ɗa heɓude yimɓe noddooɓe ma ina sifano lan o histoire ɗo, hara no satti fii yo ɓe yaltu ɓe wowla. Ɓe no sifano lan ɗo. Ka ko honɗum wonɗa yiide ɗo satteendi ko jama woni naɓude, tawa ko bey yalta wowla? Min ɗo, min ko mi woni yiwde ɗo satteende, gasa ko satteende ma na satteende. Kala ka mi yehi, mi lanndi yimɓe ɓen, ɓe no ɓe faala hootude. Ko men? Hi, ɓe no ɓe faala hootude ka men. D'après? Wo ɓay, wo ka goɗɗo wela. Ko ɗum ɗon min mi woni nanude. Hilan faala noon yaltude mi lanndo ko honɗum satteende ɓe woni fottude e mum, haa ɓe innay ɓe faala hootude, ɓe faala hootude. Kadi no ɓe watta ɗum fof. Hi, wo ɓe faalaama hootude. Yimɓe ɓuri jowo goy ɓe inni lan ɓe faalaama hootude, ɓe faalaama hootude. Mi lanndike ɓe noon so tawi Hiɓe darnunoo ka men. Ɓay ɓe ko ɗaɓɓere ɓe ari ɗo. En fof ko ɗaɓɓere, min de ko aro, an gasa ko ɗaɓɓere. Mbiɗo no gasa mi hara ko ɗaɓɓere mi ari ɗo. Awa dara ko ɗaɓɓere arɗa an. Ɗaɓɓere jawdi maɓɓe ndi. Après ko mi woni heɓre ko mi yaha mi darna. Ka darnude noon ka men. Lan darnude toon de, fita sérieux lan darnude. Hooti toon ɗo a darnaali men arti. Non, lan darnude Timbi Madina. Eyo. Awa ko ɗum min ni ɓe si ɓe darnude ka men. Ɓay sa yalti ɗaɓɓere ɗa duwa de darnude ka men hara ñande woɗɗa ma. Kono noon ɓurɓe ɓen kadi ko ɗo no woni darnude ko ne heɓde ko. I, jooni noon ɓe innuɓe ɓen no faala hootude. Ko fii ɓen noon moni haalde si ɓe darnuno ɗin duuɓi ko ɓe woni kon ga fof si ɓe darni ka ɓe hoota ɓay ɓe faala hootude. Est-ce que ɓe mari haray ɗum ɗo fof ɓe golli ɓe moɓindiri ɗum ɗo fof ko ɓe sotta terrain haa ɓe darna? Woɓɓe woni ɗo duuɓi duuɓi. Woɓɓe ɓen inni lan ko 20 ans, woɓɓe 15 ans. Binta. Ɓen noon hakkunde ma Allah ɓe wawata darnude. No woodi wonɓe ɗo 30 ans ɓuri ɗum. Duuɓi heewuɗi Dakar ɗo. Naam. Mais haray ko ɓe woni ɗo ɗande haray koye barakuru ɓe woni. Hara koye baraku ɓe woni. Si a landike ɓe ɗo, par exemple, hara si ɓiɗɗo maɓɓe hay nawndi ɗo, woɓɓe e maɓɓe ko ɓe yaltu, ɓe yaha ko laptaniji, ɓe jooɗo ko sera laptaniji, ɓe toro. Ɗum kadi ko fulɓe ɓen. Mi nata fulɓe ɓen fof, hara no jilli, mais kono ɓe ɓurɓe ɓen, si a yehi ɗo a taway mo ma on ton, no tawa e ɗum ɗon. Jooni noon kamɓe ɗin ɗon duuɓi ɗon fof ɓe golli. Ɓe hoota kamen awa ɓe golla ton. Quand même. Parce que ɗum ɗon kadi a tawi no satti, ko ɗum addi ha Sénégal ɗo, woɓɓe ɓe yalti, sa nani ɓe innama ɓe faala hootugol, parce que ɓe arno ɗo sayi ko ɓe inni wo yo fulɓe ɓen hootu, parce que ɓe ɗuuɗi Dakar ɗo. Ɓe sonjere Dakar, ko yaaɗa wo ko pullo, fulɓe ɓe no waalade ko laawi, awa arale na fulɓe ɓen won feccere nde na fulɓe ɓen. Mais ɓe wata famde, parce que ɓe andi ko ɓe yahata wo ko pullo, pullo, pullo Fuuta. Enen kadi a mari un défaut ɗon. Jooni donc si ɓe inni kadi ɓe hootay, honto ɓe wonoyta? Si tawi ɓe ɗumannake. Kono yoga ɓe mi landi ɓen fof de ɓe inni lan kamɓe hiɓe waɗi ka ɓe hoota. Yoga e maɓɓe. Hara ɓe darni? Ɓe darni wo ka ɓe hoota, yoga e maɓɓe. Haray noon jooni ko ɓe darna ɓen to wonɗen haalde fii mum. Kala yawɗo ɗaɓɓere, na Sénégal ɗo tun de, ɓay Sénégal no ɓatti en. Kono kala yawɗo ɗaɓɓere, yo waɗu ka hakkille mum arta e de kamen. Na wontirgol ton o ɗumannoto. Aduna o waylondiray. Arton, on tumaasi. Si Allah jaɓi, na ɓe wonu tun, to on adday kadi ɓiɓɓe mon ɓen ɓe annda ko on to iwɗon kadi. Ɗum ɗon kadi ko nafoore njanɗum de. Ok. Ɗo question an o lanndino sattane sukaaɓe ɗo ɓen seeɗa. Mais lan anndino Binta waawen en anndingol ko tawata hiɗa waawi faamugol woɓɓe men. Parce que goɗɗum nga bugoto ɗum, woɓɓe ɓe kara han faamirta. Ɓe sukaaɓe yaltooɓe ɓe ina ɓe jombata debbo ma lawdere futu. Asi. Na, non, mais du ko question no faalirɗa o ɗa waawi jaabugol. Parce que souvent ɗum ɗon kadi jama yaltay, wowla wona ene waɗooɓe émission ɓen, sukaaɓe nodday, la faala yon explique nan ɗum ɗo. Jooni noon, sa explique ali ɓe faami, ɓe waawata anndude. Mais an e idée ma on, genre ɓe inna, min mi jombata debbo mo alaa wudere futu. Kamɓe noon ɓurɓe ɓen, ɓe yaltay ko yaasi, ɓe hayloto, ɓe fijida, woɓɓe maɓɓe hay ko kamɓe bonnata wudere futu rewɓe ɓen. Ɓe inna ɓe yilta ɓe jombata. Manda si tawi ɗa hawrondirde e ɗin satteni ɗo, ma ɗum woɓɓe no noddude ma fii ɗin question ji ɗon. Ɗen lande ɗon. Ɗen lande ɗon. Ɗum ɗon de mi meeɗaali heɓude ngal landal ɗo. Min mi landike ma. Jooni min mi landike ma. Ko piiji goo mi landete, kono mi meeɗaali landeede ngal landal ɗo. Merci. Aranun ɗum taw min ko mi nata de rewɓe ɓen ko reeno taw. Ɗo en hewtude ɗon taw. Rewɓe yo reeno. Si ɓe reenike jooni, hey, ko ɓe wonɓe haylaade, ko ɓe ngoni bonnude inɗe yimɓe ɓen. Ɓay si a haylaaki jooni, an, onon, ɓen rewɓe ɗon, si ɓe haylaaki, ɓeɗa worɓe, ɓe katoto ɓe jomba. Si ɓe jombi on saa'i ɗon, ɓe heɓay rewɓe reeniiɓe. Kono si tawi ɓeɗa kadi yaltiino e haylagol haa ɓe bonni hoore maɓɓe, ɓen worɓe ɗon non kamɓe, ko honno ɓe sifori? Ɗum de haray wala fii. Hi, ɓe worɓe faalaaɓe ɗon jiwo reeniiɗo, ko honno kamɓe ɓe sifori? Ɓe waawi wallinde ka, junngo ngo ka kaamil ɓe woola goɗɗum? Non. Awa, ɗo e ɓe haalde ɗum, min ko minata tun juɓɓe, mi wata fensutude ɗum ɗon moƴƴa, kono e juɓɓe reeno, ɓe jogoo hoore maɓɓe. Fiyano a wata haray fensutude ɗum ɗon moƴƴa. Anndi min mi hewtanaali ngal ganndal. Non, non, parce que anndi fii honɗum hannde na innete ko ɗum ɗon, on ɗon ɗen ɗo yewtere ko ganndal tun, Binta. A faami, par exemple, wona enen, worɓe ɓe no mari défaut, rewɓe no mari défaut. Rewɓe défaut maɓɓe on ko ɓe accu haylagol ngol. Ɓe accu haylagol ngol. Haylagol ngol moƴƴa. No tun woni défaut. Haylagol ngol no hulɓini han feƴƴiti. Ñawji ɗin fof hino wayliti. Ñawji ɗin fof hino weeɓiti e nder aduna o. Ha, a yiyay ɗo hay rewɓe goo jombaaɓe hino haylo, no jokki worɓe. Kono goɗɗo no yalta, debbo no waawi wonde e suudu, yaltata, yahata boîte. Watta hay fus. Juula jannga tun, kono hara. Naam, hara no boni. Hara no, na haylagol ngol tun bonnata. Anndi bo be enen rewɓe ngannduɗen mari ko yewteri ɗin ɗon piiji. Asi, enen sen inni haylagol, hara eɗen anndi bonki no nder ton. Ayi ka. Ko ɗum ɗon, ko yo ɓe accu jonnugol hoore maɓɓe yimɓe men moƴƴa. Mais woɓɓe kadi yaltata. Ñawji ɗin fof no weeɓiti. Woɓɓe kadi yaltata. Woɓɓe yaltata. Asi, a faala mi fensitane. Awa yo rewɓe ɓen accu jonnugol hoore maɓɓe awa. Ko ɗum ɗon mari ko mi haala. Est-ce que ɗum non, ko ɗum non tun bonnata debbo, Binta? Ɗum non tun. Honɗum? Mi faamaali. Genre ko sa yalti jonna hoore ma gorko, ko ɗum non tun wata bonnude debbo? E misal, honɗum e bonki? E yer ko annduɗaa kon. Genre ɓe in, ko ɗum bonnata wonere futu? Asi. Ko fii ɗum mi woni haalde ɗo. Jooni non e yewte woni, a faami? Jooni mi ko ɗum non mi lanndi ma. Hay si tawi hannde mi yiidaali e gorko, wudere futu debbo no waawi iwgol. Wona honno? Mi lanndike ma, min mi Non, non, ko an mi wata lannda yer ko annduɗaa fii mum kon. Asi, on, parce que souvent ɗon. Asi, woɓɓe heɓidetaake e mum. Mais voilà. Woɓɓe, o, na fii ɗum ɗo wonɗen haalugol. Woɓɓe heɓidetaake e mum, Asi. Kono jiwo mo yiidaali e gorko on, on ɗon hino annda, gorko on haray no anndi ko hombo woni on ɗon. Ɗum ɗon hiɗa anndi. Jooni ko fii honno non woɓɓe. Merci. I, voilà. Ay non ka, ko ɗo sila lanndaade ma. Kono woɓɓe. Non, non. Binta, ko ɗum waɗi woɓɓe. Nde yewte. I, kono ko ɗum waɗi, non, non, feƴƴe ɗon ɗon, jooni nden e yewte ɗo. Ko ɗum waɗi woɓɓe, ɓe ronku anndude woɓɓe heɓidetaake e mum. I, Asi, woɓɓe heɓidetaake e mum. Kono anndi haray hino seedi. No seedi, moƴƴa non. Kono non woɓɓe non anndataa ɗum, wona worɓe ɓen anndataa ɗum ɗon. Kamɓe toujours hiɓe anndi tun, oo ɗo alaa wudere futu. Fii jooni mi Non, min ko mi faami kon e mum. Wonaa kon ko ɓe hiyata ɗon tun woni wudere futu min mi wiyata. Parce que so tawi ko a gorko réellement, hiɗa anndi oɗo jiwo ko honno o sifori, so tawi on hiide. Min miɗo waawi wi'ugol ɗum ɗon. Merci. Kono ça veut pas dire que ɓay a yii ɗo trace ji ɗin, hara ko ɗum ɗon. Ko beetu ɗum ɗon. Ko beetu ɗum ɗon. Kono non an si a yi'ii mo, hara hiɗa anndi soobee so tawi o meeɗii e mu'un e si o meeɗaali e mu'un, Asi. Merci. Jooni non ko woni naadu, ko woni ɓurɓe ɓen, woni sukaaɓe ɓen, ɓurɓe ɓen. Kamɓe ɓe inne, ɓe anndataa jamais ɓe senndindira ɗum ɗon. Parce que woodi suka yaltuɗo, o inni wo kanko, o jombataa debbo mo alaa wudere futu. Mi haalino ɗum goy. Mais ɗo non, ko san goɗɗo goo inni mo, est-ce que ɗa anndi no woodi woɓɓe ɓe heɓidetaake wudere futu? No woodi non woɓɓe ko vélo bonnata wudere futu maɓɓe. No woodi non woɓɓe kadi koko ɓe yanata kon, sa doƴƴike bonna wudere futu ma. Jooni ɓe na, a jomba non on ɗon o ara, a tawraali mo. Tawaale, na ɓen haylotooɓe ɗon. Kono an hara ɗa jogitii ɗon toujours. O debbo mi jombi mo alaa wudere futu, yalta ko yaasi o wala ɗum ɗon. Koko jari non. Ɗum ɗon dey a bi taw Asi, ɗum ɗon taw jaraagoy ko feƴƴi hakkunde ma e moodi ma, ɗum ɗon goy jaraa ko an, ko haalana goɗɗo, ma ɗum moodi ma haalana goɗɗo, ɗum ɗon taw jaraa woni non, woni na non, ɗum ɗon duwaaka, ɗum ɗon duwaaka. Na ka diina goy min mi woni haalirde, kono an si a miijitike a duwaaka sifagol ko feƴƴi hakkunde ma e moodi ma, moodi ma duwaaka sifagol ko feƴƴi hakkunde mon. Ɗum ɗon duwaaka few. Woni moƴƴi, woni boni. Non ko hakkunde mon duwaa wonugol. Sa sonkanoyay mo accu sonkon onon ɗiɗon nder ton. Jamais woɓɓe ɓen accata. Non duwaaka. Woɓɓe ɓen accata. Min mi wi'ata. Woɓɓe ɓen accata, woɓɓe ko ɓe yaltuɓe inna, "Ah, no mbari min hannde o jooma mi jombi ɗon no mi sikkirno mo non, na no mi sikkiri mo." Hi, donc ɓe yalta ɓe sifo, ko ɗum yiyata rewɓe ɓe, woɓɓe ɓe kadi hamɓe wonirta e dewle, ɓe waɗa divorce. Ɓe tefata ɓe annda ko seedini oɗo e moodi makko. Fii debbo yo yalto sifo ko ɗum wadduma e moodi ma, o wawata wowlude. Parce que hannde kadi kanko o ndaari o tawi moodi makko yalti explique kanko ɗum ɗum hara no teddani mo. Si woni tun ha a yalti a sifike ko feƴƴi hakkunde ma e moodi ma, ma moodi ma sifike, haray jara ko wonti ɗon hannde kadi. Ɗum ɗon haray no hersini, ɓay haray fof no anndi ko no wuurirɗon ka nder dewgal. Woɓɓe ɓen yi'ay on tun inna ɓe ta yiwɓe ɗo kono ko ni ɓe wuuriri. Ayi. Giɗo jama, ko fii honɗum, ha? Onon wonɓe ko commentaire ɗo, ha? Aissatou, merci beaucoup. Fof ma mi weltanike on. Ko yimɓe ɓen ɗuuɗi ɗon, mi profitu. Allez, partager ne lawa to yejitu conseil Striker. On anndi himo gollude e Jama TV. Donc, allez, le 28 décembre, ɗon e Duta Seck, si Allah jaɓi. He, sukaaɓe yaltooɓe inna kamɓe, ɓe jombata ni e ni. On nani? Donc giɗo accitanan ligne on, appel on ko ley écran ɗon. Si tawi mo be no waawi noddugol. Merci beaucoup. 78 116 82 38. Allez nodde mo be si no mari question, Binta ɗemngal Pulaar himo ɗo waawen yoddude. Parce que ɗo anndi kan kadi mo waɗde vraiment golle labaaɗe sur les réseaux sociaux. O yodde e mawɓe fof, sukaaɓe fof, fof daara mara mo welti. Binta, ko ɗum no marɗa genre hannde o idée mo wonɗa ƴettude ɗo, ɗa gollude, gila fuɗɗiɗa gollude e mum, ko ɗum wonɗa heɓude? Naam. Ko ɗum hannde heɓuɗa ko tawata ko golle ma ɗen okku ma ɗum ɗo? Sa wonna gollano ɗe ɗo, a sikkano sa heɓay. Naam. Kono hannde a lanci, a fuɗɗike gollude ɗum ɗo, ko ɗum wonɗa heɓude mo tawɗa vraiment ɗa weltori? Naam. Wona piiji honɗi e mum? E misal taw, si aran ɗum ɗon taw, si tawno mi alano waɗde ɗum ɗon, mi sikkano a nodday lan ɗo hannde. Exactement. Ɗum ɗon hino tawa e mu'um. No waawi wonde. E kadi si mi alano e mu'um, mi anndindirtano yimɓe buy ɓe mi anndindiri e mu'um. Merci. Si mi alano e mu'um, mi heɓatano nafooje buy ɗe mi heɓi e mu'um. Haray noon mi wataade feesitude de, ɓayɗa daarde lan ɗo gite. Yo mi feesitane ko ɗum e merci, ɓay ɗum ɓe faami. Ko ɗum noon nafooje genre wona galle, oto, goɗɗo ƴetti ɗo somme oto, hi galle teere ina hay Binta ɗum ɗo hannde ka jeyi ɗum ɗo, parce que ko wolɗa ɗo weli lan. Goɗɗo inna galle oto. Hi, men nani haɗa ɗa mari galle, goɗɗo nokku ma sabu émission mo waɗɗa. C'est vrai ça. Amata. Ko ɗo ko noon a confirme. Alors. Allah waɗu goonga. Ko Sénégal ɗo, ka ko Guinée? Fof, fof, mi watama haalande ko Sénégal ɗo, ma ko la Guinée, ɗo fof mi watama haalangol. Mais noon lan anndi sûrement. Amata, ko e ɗen mi woni. Allo, assalamu aleykum. On jaaraama. Allo. Allo. Oui, on jaaraama. Waleykum salam. Danke bobo, ka ko no ngone wullude? Oui. Na ala toon? Jam tun, innde nden? Mamadou. Awa, grand Mamadou, on e jam? Jam tun, alhamdulillah. D'accord, hara meɗen heɗi on. Hara émission mon on, min ndaarde mo, min weltori. Albarka buy, ko to wonɗon ndaarde, ko téléphone ka ko télé? Ko télé. Awa. Merci. Allo? Oui, meɗen heɗi on. Hatta si tawi ɗon mari ko yewto ma ko lanɗo ɗon Binta foye mum, meɗen heɗi on. Aray ko Hezbo Rap on faala yo on hokkan ɗon. Honɗum ni? Clip Hezbo Rap. Clip Hezbo Rap, awa problème ala. Ani ɓay min hannde musique ko mi jaɓali waɗugol parce que ko Binta ɗemngal Pulaar woni ɗo hannde. Mais sabu mo si Allah jaɓi ɓay o noddi, si Allah jaɓi mi hokkay on. Giɗo jama kadi préparé lan no clip Hezbo Rap on. Hi, mahe noon, otoji ɗin ko hokkeɗa yer ko heɓuɗa e mum, ko connaissance, et cetera. Si a inni miɗo hokka galle, oto. Min nanu mi wolan ma. Andi, c'est-à-dire, min ko mi nanu mi ari mi yettini. Fii jama kadi wawa andugol. Naam. Haray a si inni miɗo hokka galle, oto. Mi andu ko Pullo Fuuta okki lan galle ɗen ka ko ɗum. Ko ɗum ɗon mi landi ma. Ka ko Sénégalais. Ko ɗum ɗon mi landi ma. Allo, assalamu aleykum. Allo? Aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama. Jaaraama, hono wiyetee lan? Afi, ɗay jam? Lan e jam, onon le ɗon e jam? Alhamdulillah, wondaɓe fof no jam? Hi, ɓe jam, innde nden? Minen ko Mouhamadou. Ouais, machallah, innde nden ɗo no teddi moƴƴa non. Na? Innde nden no teddi moƴƴa non, machallah. Ah, soɓe. Moƴƴa non. Amin kadi min tigi fota. Merci. Eyi, ila suivude ni en direct ɗo, ila jooɗi ko suudu ɗo, mi tawi min acci mi nodde on hannde, mi daara si waawi humpondirgol seeɗa. Merci beaucoup. Mi anndaa si tawi ɗa anndi invité jo an o. Na? Invité jo an o, mi anndaa si tawi haɗa suivude mo. Eyi, ɗan suivude mo wondeje, parce que mi arti o tardivement des fois à la maison, tawi kadi mi tawa feƴƴi. Ko ɗum no marɗa ko wiya e makko, Binta ɗemngal Pulaar? Minen ngara tigi tigi ɗo, mbeɗe weltanima, mbeɗe weltani on moƴƴa, ko tawata kon hiɗon mentinde, surtout wona Jama TV ni. Merci. Hare mbeɗe weltanima moƴƴa. Jaaraama buy. E kadi ko so tawi ko keso faala wattu men jentomo. O weli men moƴƴa. Son hombo? Tawi ko on keso. Awa, si Allah jaɓi mi wattay mo. On no wonno weli men moƴƴa, mura be suru. Awa, merci beaucoup. No, ila weltanima fota ko wakkilila ko nani. Awa, nani min kadi la weltani o moƴƴa non, ko suivoton Jama TV kon. Walla en noon mbeɗen jokki ɗum, min jokki ele kadi haa moƴƴa. Awa, problème alaa, merci beaucoup. Eyi, jaaraama buy, ko yettoore nden ko wonno? Min ko Bari. Bari? Eyi, jaka ko enen o, ko enen o, jaka andi jaka siɗɗa men yewtude mo. No, min a noddu tun, mi andi ka yetta Bari noddi. Inde nden taw. E one. Awa, haray ɓurti alfondirgol moƴƴa, murate suru. Awa, merci beaucoup, Ahmed. A jombaama? Min mi jombaaka tawde. Haray ko ɗum, haray ko honno ɗon haray? Na? Mi jombaaka taw. Nde lan ndaade min si Binta men yewte ɗo men faamotira, so tawi ɗaɓɓanay lan walla lan heɓa moodi. Binta no ko tokara yumma. Andi, nde andi jaga famille men yewtude mo ɗo ni. An kadi ɗon a jombaali ka? Mi jombaali, lan ɗaɓɓude sonnaajo. Mi weliima. Muraade suru, sabu ko wakkiliɗaa kon, ko wuurɗaa ɓernde kon. Awa, awa. Jooni ko sabu ɗum ɗo yiɗirɗaa la, ko mi wakkilii kon. Si tawi noon goɗɗo adaaki lan, si goɗɗo adaaki lan. Min mi kalataa hoore an, gooto adaaki ma. Ay, soobee. Awa, jooni hare ɓurta e yewtugol moƴƴa. Awa, Ahmed, si Allah jaɓi. Merci beaucoup. Watta men soobee kono, watta men. Gasi, mi watta mo jooni, si Allah jaɓi, mi wattay, na problème. Merci beaucoup, Alay Ahmed, giɗo, ƴettanan goɗɗo go so tawi himo en ligne. Donc, ɗa anndi hari mi wayri ƴettude appel ji, mais hannde mi cadeau ji tun woni okkude ɗo, mi ƴetta appel ji seeɗaji tun. D'accord. Hi, Binta ma henno cadeau ji ɗin, yer ko heɓuɗa e mum kon, yer connaissance ko wonɗa heɓude e mum kon, so ala heɓude proposition ji, fii ko fewte golle maɗa, ko tawata ɗum ɗo vraiment no arrange ma. E woɓɓe nodday lan, inna no faala waɗugol pub. Ɓen noon kadi hino walliti e ngon senngo ɗon. Ɗum noon kadi ko buy noon. Hiɗa gollude hara woɓɓe noddete inna ya waɗan ɓe pub, hino seedi e woɓɓe. A yoɓɓinay noon ko ɓuri ko sa waɗande goɗɗo pub on, ɗum ɗon si min waɗay won, ɗum noon koko yoɓetee de. Ko yoɓetee noon. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo? Oui, on jarama. Way Hajja Asi, no way toon? Way Alhajji en, o fof yaali? Jam tun, hiɗon e jam? Minen e jam. Awa, ko fewndi toon? Alhamdulillah, minen e jam, yettude Allah. Ah, ok, sina ko on ɗa waɗde kon hino foti, hino laaɓa, hino weltini. Merci beaucoup, mi weltanike on. Eyi, surtout haray kay son, sayfon keso on. Oɗa no wowliri noon haray min faala mo jooni. Awa, si Allah jaɓi, mi wattay mo. Eyi, haray ɗa weltini ɓen kay ko watta kon fota, fota, fota ko wona seeɗa. Awa, hara ɗa mari ko lanndotoɗa invité jo an on, Binta Ɗemngal Pulaar? No, invité jo ma on sina haray min weltanii mo. Ndeysaan. Merci. Min weltanii, yo Allah nago ɗum ɗo yeeso. Amina. Eyi, haray ko min ko Abdoulaye Chéri Fatima Ba. Chéri? Fatima Diallo, Diallo. Ko fii on wattanɗa ɗo Chéri Fatima Diallo? No, ko fii mi faljo, mi faljo. Kene ko a faljo fii honno? Kene a fala ko woɓɓe nodda ɗo ina, daande ma ne weli lan, donc mi fala e famotir. Voilà, a faami ɗo, a faami. Donc a bloqué woni. Jooni, jooni numéro ma hara ko privé quoi, parce que la fala e yewtere ɗiɗo. Ok, ella la, kono ko Chéri Fatima, addi fen ɗo mo dawde ma live. Moodi, accu si. Ok, ella la. Ah, problème ala. Ok, haray hiɗa weltana. Merci beaucoup, giɗo. Ok. Hade mi waɗi accude appel jiti, donc auditeur ɓe aɓe bila hade la wulɗa ɓe moƴƴa noon. Awa. Donc, merci. Allez, rapidement, Binta, continue en ɗo wona ko heɓata publicité ji ɗi, à part ɗum ɗon, so ala heɓde woɓɓe ɓe proposana ma, hannde ɗa duwa déplacé gol ɗo yaha wona leyɗe goo fii golle ma ɗen, ko wattata toon? Non, ala, min hewtaali ɗon taw. O wayta, ɗum no ta yawete hoore ma, hewtuɗo yimɓe ɓe fof no suivre ma. O, e misal, ɓaya inni, aw, min hewtaali ɗum ɗon, min waɗaali o. Waɗaali taw, parce que araali on heɓaali ɗum proposition ji. Taw ɗo. D'accord. Allez, giɗo, si c'est bon, ndanan clip Sayfon on, mi hokka auditeur ɓe amen rapidement. Sayfon wullini lan. Min kadi ko mbo wullinanta lan ɗo. Hi? Kaka dédicace mo Binta Fall, spécialement fii ma. Wattan ɓe Sayfon on. An non? Min kadi, après, mi wutiri ɓaawo maɓɓe. Allez, giɗo, si c'est bon, yehen. Ma TV avec vous, jour après jour. Striker, fii marɓe ɓen hakkil. Le retour audace de l'Almami du rap guinéen à Dakar. Wo ko Striker pour la deuxième fois ɗo e Sénégal. Wo enen e Dream Company e Giɗo Jama Production. Woni kono tem le 28 décembre contre ɗo Douta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Wo la communauté guinéenne. Sonnaaɓe ɓe fof no nodda. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000. Réservation on waɗa e 78 457 83 50. Walla noddoɓe ka 77 981 37 32. Dream Company e Jama TV woni ko noddi on. E kunturi kunturi kun naati ka kay ko ende ñande. Douta Seck. Ñande o ñande ɓe warude. DJ Diallo, merci beaucoup pour publicité on. Ɗon yejjitu kadi le 28 décembre, si Allah jaɓi, haɗa ɗon e Douta Seck. Ɗan mi layi mbuɗi, ko mbuɗi woni wallan ton ɗo ko mi gollirta. Giɗo, on natta dépôt, on natta dépôt Wave ji an ɗin taw, please, parce que miɗa problème. Mi halta gratuit, mi halta gratuit. An, déjà lan andi woɓɓe hino wadde direct ko TikTok, fii no ɓe heɓira. Hande Abbela mi explique noon, nani, ono wonɓe lan darde ɗo ɓen. Parce que no woodi piiji goo min ɗi mi wata supportude. Jaka woɓɓe no nodda men ɗo, no inna men aasi, no ar gollen, no sen golli, no ça va, ça va. E jakka hiɓe udditi compte TikTok monétisaaɗo haa moƴƴi. 17 heures ji ɗen fop, parce que hiɓe andi ɓa min 17 heures ji ɗen hara lan occupé, lan defude, lan yeyde futtiri an ndin, parce que min mi yeeye futti commande yimɓe ɓen. Hara ɗon mi alaa tan téléphone. Ngatooje honɗe. Donc, jooni noon mi ari, mi anndaa ko hombo inni lan connecté naata TikTok dara, parce que no toon ɓe annduɗaa ɓe wadde direct, mbuuɗi no naatde. Eh! Mon frère, mi connecté, mi naati TikTok, mi yi'i ɓe nato tapoter, like, tapoter, like, partager, partager. Mbiɗa ɗum nana jamfa noon, gollidooɓe. Ɗon de no metti. Ko jamfa ka. Metti sifaade. Donc, allez, Bilo Lasko. Bilo Lasko mo Faatu arɗo. Jama no wullitaade, wo ya wallu ɓe Dakar, ɓe addana men t-shirt ji ma ɗin. Parce que minen tigi miɗen hatonjini e t-shirt ji ɗin. Parce que an tigi hiɗa reeni hay sa publie, famɓe ma ɓen Dakar ɗo, ɓe arde ko commentaire ɓe na Bilo, wallu men menen kadi mi heɓa t-shirt ji ɗin. Donc, wonɓe lan landaade ɓe si tawi t-shirt ji ɗin alaa ga, t-shirt ji ɗin taw wonaa disponible Dakar. Ko noon mi waawi, ko noon mi haalirani ɓe. Donc, lan anndi noon réponse on Billo Lasko haalnoye on t-shirt ji ɗi. Si tawi ɗi wonoyi disponible Dakar ɗo, après onon tigi on waaway faltaade hendo ɗon commande ji mon ɗin. Lan no sûrement si Allah jaɓi neeɓata hara ɗi hewtii ga. Donc, invité jango toujours hiɗe wonde Binta ɗenngal Pulaar. Binta, haalni men Pulaar je ɗe tawata accane commentaire ɓe yimɓe ɓen ɗo jaabo. Wowla Pulaar tigi no waɗirta non ko émission ma. Lanndi ɓe trois questions. Aranon ɗum ko honɗum? Ɗimmun ɗum ko honɗum? Tammun ɗum. Accitaaɓe ɗo ko commentaire, kamɓe ɓe jaaboto. Kono min so yalti ɗo, alana lan de. Ko ɗum woni ɗen ɗon. Naam. Lanndal taw ngal mi sakkiti lanndaade ngal ɗo jaabaaka. An accu mi lanndo ma ngal ɗo taw si feƴƴee. O, fi Allah. Mi lanndi, mi inni, sa heɓi koɗo nawnuɗo, o inni o ñaamata, o yarata, o darotaako, o ɗaanotaako, o waaltaako, ko honɗum waɗanta mo? Micro, tu es là? Micro. Na ɗo. Binta woliti mi ndaara. Mi inni, ɗo yen lanndaade yimɓe men to, acci taw mi lanndo ma. Lanndal ngal mi sakkiti lanndaade ngal kadi ka page an. E, sa heɓi koɗo nawnuɗo, o inni, o ñaamata, o yarata, o darotaako, o ɗaanotaako, ko honɗum waɗanta mo? Jullere. Enni o jooɗotaako de, Danki. A, si a jaaboto ngal ɗo, ngoy taw si feƴƴe. Ii, kono, Binta, Pulaar, ngal ɗo. Alo, alo feƴƴe. Ok, habu mo wala. Dambugal. Acci. Jaaboɗa lanndal ngal, ɓeyan habbi lannde maɓɓe. Mi alaa werde mum. E, jooni miɗo arande on onon lannde nden ɗo. Piiwun no woodi, kono kun ɓeydori, wo kun ɗuytori. Ko honɗum woni kun piiwun? Go'o. Lan mari piiwun, kun rondoto lan, mi rondoto kun. Habbi ɗum non, ɗum non no gasa mi hawritay. Ɗa mari piiwun, a rondoto kun, kun rondoto ma. Naam. Oto. Ah, si a rondoto oto? No woodi a rondoto oto? Ngal ƴawa e hoore ma, an ɓe waɗa ɓe puus. Miijito seeɗa. Ok. Ta hawju, miijito seeɗa. D'accord, ɗa waawi rondaade oto? Mi waata rondogol. Kono otooje goo de la waawi rondogol ɗum non de, Binta. Honɗe? Hongal? Wona otooje tusko ko ɗeyetee ko makete fii otooje bobo ɓen. Kanje kay ɗe rondotooma. Sa an no sembirɗa ni, sa jooɗike hoore majje, ko on no gerdata. Joni ɗum ɗo mi annda, joni commentaire ɓe ɓe. Joni commentaire ɓe. Landal landama, a junnay miijo taw. Landa goo haray e annda. Kono no miijitorta non, kono ɗum joni tammun ɗum kadi arti awa tammun ɗum. Mi miijito. Tammun ɗum. Wowlu taw ɗo. Wowlu ɗum ɗo. No gasa oɗo jaabonto lan. Allo, assalamu aleykum. Yo ɓe jaabo. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. Asi Sama, no welde? Wa aleykum salam, lan e jangalle. On ni fewno ko faani? Ko fewndi ɗo ko nguleendi. Ni ni kadi yaasi mo landiɗa wo golle ala, mbuuɗi ala, ko ɗum no fewndi Dakar. On tawra heewɓe ɗum no. Ka? Ah, wallahi. Min ko Mamadou Lamarana nginnete. Mamadou Lamarana, innde ma no juuti de. Taw si no innde ma no juutiri ni, ko ɗon wonɗa e wakkiloraade, ɗa gollude moƴƴa moƴƴa. Alhamdulillah, machallah. Machallah, yalla ɓeydu. Allahumma amin. D'accord, hara miɗo heɗima ɗo en direct sur Jama TV. Donc haray tigi tigi on taw ko adi kon fof taw ko weltanagol non. Mi weltanike on kadi moƴƴa non. Parce que golle ɗen no yaade laawol. Merci beaucoup. Haray tigi tigi on non jaajiraawo amin ɗon kadi hila hiwro mo moƴƴa wona seeɗa. Déjà, parce que mi ndaara vidéo ji makko ɗuuɗuɗi. Déjà, golle makko no waɗde golle yeɗɗuɗe. Gila fuɗɗiɗa darde vidéo ji makko ɗe, ko honɗum tawata ɗa yiide ɗo, ko tawata hiɗa haaji torde ka, kono wonma welde e majje? Non, parce que vidéo ji makko ɗin fof, ɓurɗi ɗuuɗude ɗin dal hilan ndaarde ɗi. Kono no wonɗa hoccude e mum? Donc, conseil ji ɗuuɗuɗi hilan hoccude ton ne. Aw, merci. Parce que hannde, hannde sa dartindike, wano Sénégal ɗo, ɗe fulɓe heewɓe neeɓi ɗo, ɗe haa kono siɗa jiyanndaade vidéo ji makko ɗin. Déjà, langue ma on taw ko adi adi kon o majjirtama. Jamais. Parce que piiji ɗuuɗuɗi a anndaano, ɗi a nanataano e Pulaar, hiɗa waawi ɗi nande ɗon, janngaɗi, hunjoɗaɗi kadi, hara ko e dow jam. Ɗa nani noon Pulaar moƴƴa? Pulaar, alhamdulillahi, min dey hay si hina haa ton, haa ton, kono mi hocci goɗɗi ɗi. Jooni Binta lanndimo ɗo question gooto e Pulaar. Aɗa wona heɗi. Jarama, na laato. Hiɗa e jam? Yettude Allah. No wonɗa? Alhamdulillah. Fof no e jam. Awa, jooni en arana e lanndal gootal. Lan mari paykun. Ku ñaamay tun, ku yarata. Attention. Lan mari paykun. Ku ñaamay tun, ku yarata. Paykun maanaam ku ñaamay tun, kono ku yarata. Si, ñande ku yari wo ku maaye. Ko honɗum woni kun paykun? Non, Mamadou Lamarana a jaaboto le. Ɗo, min kadi ko ɗum darnini min ɗo haa jooni. Non, Asi. Non, miijoto tun, non, ƴettu tun tamma on, t'inquiète, lan anndi crédit ji ɗi no yore ko téléphone ma, t'inquiète. Ƴettu tamma, miijiti, miijiti, miijiti. Oh, jooni ena miijitaade. Miijito. Voilà. Law ko mbaɗo seeɗa ni, minute aji seeɗa ni. Arta question on. D'accord. Goo, ɗiɗi, tati. Mamadou Lamarana. Allo? Giɗo hara o dogi? Ah, ok. Kono sa deƴƴini na hulɓinay men. Non, arwi, arwi, na, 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 ɗum ɗo mi waɗaani ɗum tara. Parce que min ko an mi hooli o question ɗo, a kadi wota woni min mi waawata kadi ronka waawde fii Allah. Awa, a jagayɗen no hannde taw. O, waye, gasi miijiti seeɗa ni, jooni hotti, addi idée ko woni ko hoore ma kon, adda dara si tawi ko non. Non, siki déjà mi taw, mi rewi adde ko mi nango yara, parce que o question ɗon taw, ko hawku ganndal ngal fof taw koto Pulaar. Jooni Mamadou Lamara, jaka ɗa min to ɓe wi ɗi marque mi falno anndude, si tawi mi heɓe ɗimmo mo wata jaabugol, jaka mi heɓi. Merci beaucoup. Non. Allez, merci beaucoup Mamadou, vraiment mi weltima ke. Ok, onon kadi mi weltanike on moƴƴa wona seeɗa. Merci beaucoup. Allez, ciao. O question o kala waɗo mo jaabaade no mari cadeau spécialement Jama TV. Ɗum ɗo ko min waɗantama. A jonila numéro ma on, adresse ma on, kala ko wonɗa. Binta waɗi to question on. Naam. Kala jaabiɗo o question o wona suivoɓe men ɓe, ɓe noddi ɓe tawi ko non. Naam. La marani ɓe cadeau. Aw. Mi wi'i, la mari paykun. Ku ñaamay tun ku yarata. Ñande ku yari wo ku maaye. Ko honɗum woni kun paykun? Ko commentaire, ma ɗum nodde. Kala trouve o question ɗo no mari cadeau, spécialement cadeau Folie Musicale. Ko min ƴettata numéro ma on. Si tawi ko ma Mali, hiɗa mari t-shirt Mali. Tawi ko ma Labe, ɗa mari t-shirt Labe. Kala ko waɗa wonde, si tawi no kadi Sénégal ɗo wonɗa kadi, iɗa mari cadeau spécialement Hiro Six, ça veut dire hara ko complet, ko min ɓornatama. Kala turfuɗo o ɗo. Awa, miijitee de. Miijitee de. Miijitee. Imo mari paykun. Ku ñaamay tun, ku yarata. Ñande ku yari wo? Ku maaye. Allez, nodde, turfuɗo maɗo ko commentaire. Allo, assalamu aleykum. Ɓeɗo ari. Allo, on jarama. On jarama de. Nala toon? Jam tun, ɗon e jam. Alhamdulillah, inde nden? Ko Aman Sara. Alhaji en, Alhaji Amadou, o foyali. Jam tun, alhamdulillah. Ok, hara on nani landal ngal men landi ɗo ngal ka? Ay, men nani. Turfuɗo wo no mari cadeau spécialement. Naam. Hara meɗen heɗi on. Ah, ara men wiya ko finkaari. Binta ko noon? Na ɗum ɗon jaabawol ngol. A hawritaali hira noon? Ah, na noon. Na noon. Awa. Allez, merci beaucoup. Ok, a jaaraama. Allez, bisous, bisous. Allez, no heddi ɗo trois personnes mata ƴettude appel. Turfuɗo question o wo no mari cadeau spécialement fi makko. Ko tawata ko ɗum ɗo ko Binta. Onon kadi nodde hen ɗo. Allez, nodde. Ɗum ɗa Sénégal ɗo ko honɗum woni cadeau on? Cadeau si tawi komo Mali, himo mari t-shirt Mali. Wonɗo Sénégal ɗo. Fi wonɓe ɓen ga. Wonɓe ɗo ɓen, on ɗo no mari cadeau spécialement ɓorn conci irowo Six Avenue Shop ko Mamoudou e ko tati tati en. Si Allah jaɓi, hara ko kanko ko min tigi yahata sooda ha moƴƴa. Doleke e pantalon mi watta on. Kala turfuɗo question ɗo. Nodde heɓon ɗum ɗo ka. Hay satta, hay. Himo mari paykun. Ku ñaamay tun, ku yarata. Ñande ku yari wo? Ku maayay. Allo, assalamu aleykum. Ɗum satta. On jarama. On jarama. Nala toon? Nala toon? A jam tun. Jam tun. Ɗon e jam? Jam tun. Inde nden? Ko min Khadijatou Bari. Khadija ɓe ɓen. Ala hannde noon sûrement oɗo o hawritay. Andi ɗo lan hoore ma? Khadijatou Bari. Khadijatou Bari? Lan hooli ma nani landal ngal mi landi ɗo ngal ka? Joni har mi lan heɗi ma. An on ɗon lan andi sûrement lan hooli ma. An on a trouvé question déjà. Min noon si mi répondi ko plat futti defata aduna ala. Ko, et puis ko janngo, hay na ko satti, hay ɗum la mari commande ji, ko janngo mi deforta ɗo, mi tanama commande ma on. Ino Binta yo haalu, yo foyta question o moƴƴa. Mi wi'i, ila mari paykun. Ku ñaamay tun, ku yarata. Ñande ku yari wo? Ku maayay. Ko woni kun paykun? Ko coongi. Non, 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 ko ñuungil. Binta ko noon? Non, non, a hawritali ka ƴettu e a fottiri a ka ñaamata ɗum noon taw. Allez, mi hokkitima kadi, acca, artu kadi, artu, ƴettu tamma on, mi hokkitima kadi. Nde wootere pet. Kadiatou noon ko yette jallojo taw. E ko yette jallo. Abo tun, Kadiatou ko yette jallojo. Ardi taw e ndiyan, o iwi ka ñuungi, o arti ka coongi. Kadiatou. Kadiatou, a hersinan fi Allah booba on lan defude fotti an kadi. He, ko ɗum woni vérité o. Binta faalaaka tun mi gaaño ndi. O waye na ɗum ɗo, na ɗum ɗo, he, Kadiatou miijiti, Kadiatou boobo. Kadiatou, jooni Kadiatou fensiti, awa, fensitu. Ko honno woniri? Ko coongi, ñuungi e ndiyan. E misal. Habala. Merci. Haba to ñuungi ngi, ono, ñuungi ngi, ndi waawi ƴettugol ɗo insecte oy. Kadiatou fensitu, meɗen heɗi. Jooni habbo. Ok. Jooni ñuungi ngi la yiya ñuungo jooni no ñaama ni piiwol. Kono ñuungi sa ƴetti ɗum a okki e nder ndiyan. Ono, ko maaya gisa. Kadiatou, si boni ɗo, merci. Kadiatou, merci. Kadiatou, an a hoola ko wonɗa sifaade ko, ko honno min jaɓirta? A hersini lan, Kadiatou. E Kadiatou. Hey, Abala, joko deux questions. O wonno kadi fii goɗɗum ngo. Fii paɗal ngal, o inni sa rondike, ɗum non ko paɗe, ɗum non ko ɗo réponse o lanndi. Na ɗum non, Kadiatou. Awa, jooni Kadiatou, awa ko honno wonno question o, ɓay a jaabike, ko honno wonno question o? Merci. In ɗa naane, in ɗa si, hono goɗɗo no woodi, a rondoto mo, rondo, kañum kadi rondo ma. Kadiatou, merci beaucoup. Ɗanna, a hawritaali, jaaraama. Aji futtirande. Goɗɗo goo inni ɗo ko commentaire, wo ko yiite. Jooni o fensita, yo noddu o fensita, so wowli ko honno ngo wowlani. Ko ma o tigi fensita, annden si tawi ko ɗum woni jaabawol ngol, si na ɗum woni jaabawol ngol. Nodde. No woniri noon kadi no fensitiri noon, kala nodduɗo en ni ko huunde maani. En inne mo. Ko ma o fensita. Ma o fensita. Annden si ko goonga, e si tawi o falji. Ok. Naam. Batto, goɗɗo no ɗo wo ko batto, commentaire ji ɗin. E misal. Allez, nodde men rapidement, numéro no affiché ko ley écran ɗo. Kala hawrituɗo, hino mari cadeau spécialement fi makko. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, oui. On jaarama. Nalaɗo. Jantuɗon e jam? Jam tan, alhamdulillah. Innde nde no nodda men honto? Mouhamadou Fafa e Lou, Medina. Medina, awa. On nani lanndal ngal ɗo ka? Ina mari ñaamay, yarata. Wowle moƴƴa, itte écouteur ji ɗin, itte écouteur ji ɗin. Min miɗo mari payko ñaamay ko yarata. Hii. Ñande ko yari wo? Hii. Min alaa nande moƴƴa. Ko yiite, yiite. Wo ko yiite. E misal, ko honɗum wiyan ɗon ko yiite? E misal, yiite, ko ɗum waɗi suudu, ñande nge, e Italia o walla e Australia o wara e ɗum, nana numéro ji. Naam, hare ɓe ɗo jaabi ke lanndal ngal. Ko noon? Hare musiɓɓe on ɓe ndaarde Kisay ɗo, ɓe ɗo woni ko jaabi ngal lanndal. Ko noon? No woniri. Haray ko noon woni, ɓee ɗo woni ko jaabi ngal lanndal. Ɗo Kajjatu ko ndi futtiri faala. Haray ko ɗum innete ɗon? Mamadou Safa Yoni. Mamadou? Safa Yoni. Ok, haray giɗo ƴettaɗon numéro makko on ɗon, numéro mo noddiri on, après captirama, capture numéro on, addanalam mo. Haray mi nodde on si Allah jaɓi, nani? Ok, merci beaucoup. Mari cadeau spécialement Folie Musicale. Allez, kadi lannditi kadi lanndal. A hewtino ko waynitoɗen, parce que 22 heures 23 yone jooni. Dernière question on. Hawrituɗo kadi wono mari cadeau. Ɗum ɗo no ko dernier lanndogol ngol. Si tawi noon on annda hedditiiɓe ɓen, ko commentaire ɗo accane on kadi question. Jaabo ɗon. Allez Binta. Lannditiiɓe lanndal. Awa. Hila mari puccu danehu pen. Si ngu naati e nder maayo boɗewo cos, ko puccu on ɗum yaltata? E Binta, hay min lan anndi ɗum ɗo. Awa, jaabo. Accu, ay min lan anndi ɗum ɗo. I jaabo. Ɗa mari puccu danewu. Pen. Pen. Si ngu naati e nder maayo boɗewo cos, ko puccu on ɗum yaltata. Onon ko commentaire ji nodduɗo wona mari cadeau spécialement de. Jaabo. O question na fii ko cadeau ji mon e waɗande. Janngo ko dimanche, jamaanu mari cadeau ji. Kono mi si mi haaliraade mi bonni cadeau ji maɓɓe ɗin. Awa. Donc, awa jooni, yo ɓe jaabo. Ok. Ɗo waawi lan noddude numéro affiché ɗo ko ley écran ko télé. Jaabuɗo question on kadi, haɗa woni deux personnes jaabiɗo hawriti mo mari cadeau. Le feu. Mon frère, na ɗum noon de an kadi. Accay innugol ko yiite. Te ɓe waɗa ɗo ko ɓuuɓi non min ko yiite. Allez, rapidement, nodde men. Ɗo e honno, ɗo e 30 yonde. Oɗo ini merci grand, bonne réponse. Pellet oɗo hawriti, oɗo noon na ɗo ñanɗi de. Hawrito question on ɗo wo, si Allah jaɓi no mari cadeau spécialement. Nodde. Binta hewtino ko waynitoɗen hara kon, message marɗa ko lansa jama o. Naam. Donc, ko fewti wona enen rewɓe golloɓe médiaɓe ɓen, yawti ɗum ɗo, surtout ko wonɗa wadde ɗo ko. Naam. E ko message on ɗum marɗa ko lansa, ko tawata hara ko fii jama o fof ko wata hutorde. Naam, ko adii kon taw, min ko mi innata rewɓe wonɓe ɓen taw ka média, yo ɓe wakkilo taw hara fii mbuuɗi monétisation page. Allo, assalamu aleykum. On jaaraama. Wa Asi. Naam. Nana ɗon? Jam tun ɗon e jam? Alhamdulillah, e jam. Hara meɗen heɗi on. Aja Binta. Naam, on jaaraama. Eɗon e jam? Jam, yettude Allah. Onon le? Billahi wallahi, men weltani on moƴƴa. Ndeysaan. Awa, on jaaraama, min ne. Allahu taala. Vidéo ji hannde, min Abdou Diallo rek. Ko ɗum Allah. Awa, on jaaraama, min ne. Iɗo weltana. Billahi wallahi. Awa, ɗon yalti. Awa, ɗum weltiɗa. Min alaa men noon nande moƴƴa. Hito mon ngon no taƴondirde. Wala la nde moƴƴa. Awa, o nani? Awa, on weltanaama noon kadi, on jaaraama buy. Alaa nande moƴƴa. E hito mon ngon hino taƴondirde. Ndeysaan. Kono mi faami ko faalɗo yewtude kon, hiɗo weltani la, min kam miɗo weltani on. Allez, merci beaucoup, mi weltanike ma moƴƴana rapidement, Binta. Haray ko mi faala innugol wonɓe ɓen ka réseaux sociaux, hara ko ɓe naataali ɓe, mi waawata wolde fii naatuɓe ɓen, kono hara do faalaɗo waɗde goɗɗum ka réseaux sociaux wo, fii ɓe nani hara a monétisay page ma, ma goɗɗum wota wowline ko a duwaaka haalugol, ko tawata a waawata daaridoyde ɗum ɗon e ɓiɓɓe ma ɓe ñande goo, ma ɗum a waawata daarude ɗum ɗon e mawɗo, haray ɓurte wattande yiila moƴƴa. Mbuɗɗin heɓiron ɗi no laaɓiri e no newori, hara on townay hoore mon kala ko waawoto yawde e hoore leydi ndin. Kono yawgol fii ɗumannagol feƴƴingol ni tun goɗɗum fii ɗum ɗon, haray ɗum ɗon duwaaka few. Haray ɗum ɗon duwaaka. Si woni lewru a gollaali e hoore dimankaaku maa ngun wonu ɗon hara a gollaali. Tawi a gollay golla hara ko nafoyta ma ñande goo, hara naa fii hannde tun. Kono noon mari ko mi haalana ɗo yimɓe ɓen ko yowondiri e médiaji. D'accord. E kadi ko waynitortoɗaa kon? Haray miɗo inni ɓe ɓe yawa ka page Binta Ɗemngal Pullo, ɓe abono. Ɗum ɗon ko abono ɗon, like o, partage on. Sendi ton. Sendi ton. Si tawi kadi on faalama landagol, hatta on yahi ko Binta Ɗemngal Pullo, winno question ji mon ɗin. Haray numéro on hino ka page, numéro WhatsApp on. Faalaɓe landade lande, haray Ceerno Abdoul Wahab no ton. A landaaki fii Ceerno Abdoul Wahab, a moƴƴa. Parce que anndi fii honɗum? Nanen a baari lan. Anndi no gasa goy buy. Anndi fii maɓɓe, kono ɓe ɓurii ma. Mi faamaali. Ok, joni Habib mi landono. Joni Habib mi A faamaali. A faamaali. Min ni, no woodi buy hara hay ɓe hiɗi Ceerno Abdoul Wahab ɓuri lan. Sabu honɗum non, sabu honɗum non ɗon? Ɓay hara ɓe waawi yewtere kamɓe kadi. Ne. Kono no kamɓe wonde si mi waɗi vidéo hay, hara Ceerno Abdoul Wahab alaa ton, a yiyay ka commentaire ji ɗi no rondondira. Honto, où est le vieux? Où est le vieux? A yii ka? Kono ɗiɗo no woni e gollidude ko page. Ko menen ɗiɗo woni gollidude. D'accord. Kamɓe ko e média ni, kamɓe noddi lan. Hay ɓe gollude, no wonɗa gollirde ni. Ɓe waɗa émission e média ton Conakry. Ɓe noddi lan, ko noon min fuɗɗori gollirde. Ka média ɗo ɓay min gayni émission on, min yalti ka yaasi, mi waɗi vidéo, vidéo on yalti, daara moƴƴa. Ay on daaraama moƴƴa gibi nden ñande hari min nanngondiri. Tawi lanni. Woɓɓe innay ko moodi ma ni, woɓɓe innay ko baabe ma ni, hiɗon nanndi. Kono on anndata ko min honɗum. Donc hara min hiwrike on moƴƴa moƴƴa no équipe o fof hiwrike on. Ko ni tun menen kadi hara meɗen faala anndugol yo ɓurtu men feesitande kadi. Ɗa wattu question ji ɗi liɓon tun hara min ronkata anndugol. Kono min feesitay goɗɗum ka vidéo on ka lannata ɗo, mi jaaboto. Bien sûr, yeah. Goɗɗi e mum. E misal, miɗo jaabi he neɓal ton goɗɗum. Min ko ɗum sendiɗɗan en nde. Numéro makko no ko page makko Binta Ɗemngal Pulaar. Numéro Ɗemngal Pullo. Pullo, naam. Donc ɗemngal ngal wonɗa haalirde ngal. Ɗemngal Pullo, parce que ko ɗemngal Pullo ni. Naam, naam. Donc yehe abonoɗo ko page makko. En tout cas, merci beaucoup ko tawata a jaɓi kadi invitation ko Jama TV. En tout cas, min weli la moƴƴa non, parce que en fiji, en jali. Ha woɓɓe kadi heɓi cadeau ko tawata. Est-ce que la meeɗi okkitirde ɗo cadeau? Kono futtiri ndin non, Asi. Futtiri ndin non. Futtiri ndin non. Futtiri. Futtiri. Tugoy. Taw hara ko ɗum, min mi woli ɗo, ha miro ngay jullere ɓannala. Ina joni de yimɓe futti to, annda mi sim faala ka futti. Gasi joni a ko waɗa commandement mi defa spécial. Ayi, Kadiatou no wullude fii ndi futtiri. Min annda si ndi wela ha feƴƴit. Futtirande no weli, parce que ko no mi defirta ni on ta lan anni taw. Aɗa anni, ɗa moosora. Sa ilan defa ɗum la rondo la yeeya ko laawi fotti ya, fotti ya. Fotti ya. Ara no weli ha, ɓay ko mbuuɗi. Ate wayni to public wonnoɓe ndaarde. Awa haray wonnoɓe men ndaarde fof, min weltanike on. Haray in noon kadi Asi Media yeeso newoto. Wota o sikkude ɓay hannde o yeeyi futti, janngo o ƴawata e avion. A faami? Yeeso newoto, inchallah. Haray en fof e wattike e Asi, en inni yeeso newoto. A jaaraama. Merci, mi weltike invitation o. Naam. Jama yeeso newoto. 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 Na newoto de. Newoto. Newoto. Yeeso wele. Naam. No selli. Moƴƴa e tan. Ɗo sina no selli. Min kadi a haala nela mi woda ko mi lanndi yimɓe ɓe. Inchallah. Allez, retour Striker à Dakar, deuxième édition makko, si Allah jaɓi concert o. Haray to yettu ko saati kono laati. Merci beaucoup. Ciao, ciao, bisous. À la prochaine. Mi ɗon mi taw mi ama Giɗo Jama. Ittata lan e honno clip on jonna lan min parce que la welti. Hi yeeso newoto. Inchallah. Jonnan clip on jonnuɗa lan wo mi amano ɓe. Mi amano nodduɓe lan ɗo ɓen. Voilà. Yeah. Philosophe Peul.